WINNDERE. hande woni e koɗo WINNDERE-TV émission meɗen renku ko Alassane Mbengue ko ardi foof ceerno Alassane calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, min calminima ceerno Oumar, min beltima garal ma ɗo henna e Horkadoere, min bismimama e wuuro he, min bismimama kadi e galle ma. Min beltima vraiment no fewi sabu ɗum ɗo ko opportunité mawɗo mo gandanɗa ma yimɓe ɓe gandano min mbawa andude, ɓe meeɗano nanannoɓe min, ɓe meeɗa yiide min ma keɓ occasion no jiiri min. ɗum ɗon noon min mbawa waɗan ɗum koyamen, an baɗɗo déplacé ari ha e amen hokki min oɗon sens. ɗum ɗon noon min mbawata kon ko weltanadema e jarnadema e wiidema bisimilla ma. an joni mbiyatmami ko l'enfant perdu walla ko miñiraɗo dogɗo mawnum walla ko holɗo mbiyatmami joni? no mbirɗa foof ene yalta, sa wi miñiraɗo dog a dogui kam dal sa wi miñiraɗo majjirɗo mawnum ene yalta. Eyyi kono noon ko Allah haljuji aduna wayi noon. Yimɓe ne mbayrodira, ene mbasa yiidirde, ene mbasa nanodirde, mais taw ɓerɗe ɗe eko wonno ɗon ho ay dara ala ko change hen. Alassane Mbengue de 7 ans neɗɗo o duuɓi mum jeeɗiɗi ha duuɓi mum sappo e joyyi sappo e jeegom ha 25 ans so tawi a wonno majjere yimɓe ne jiiloma holto jiitanma ko suka jibinaɗo holla jangde walla ko suka jibinaɗo holla aada e cosaan walla ko suka jibinaɗo tan boyna no woni hen jinnaɓe goppiti sukaɓe mumen tan ene boya ni taw hay hunde ala ay nokku ala ɗo mbaɗi ɗumen orienté sa sifatano min Alassane Mbengue ko hol on ko holɗo min tawanno? Ceerno Oumar mi weltima kadi a jarama e question baɗɗo fayida mo namdiɗa o. Alassane Mbengue ko suka jibinaɗo ɗo e Horkadoere, jangguiɗo jinnaɓe mum nanni ɗum jangde guelen yaara e duuɓi jeeɗiɗi, jangguiɗo école mum primaire ha gayni, fayi to cuuɗi mum Hammadou Hunare, saabu oɗon saaha ɗo oɗo diwan foof ko Hammadou Hunare tan wonno collége. kala Horkadoere najo kemnoɗo ɗo saaha entrant 6e ko Hammadou Hunare janggoyanno. min jeehi Hammadou Hunare min mbaɗi toon duuɓi 4 toon min mbaɗi 6e ha 3e hamin keeɓi BFEM min ɓenni min payi Dakar. min goni Dakar min janggoye lycée Blaise Diagne, ɗon min goni hamin mbaɗi terminal amen. Guila nden noon ha faade hande ko hakkude Fouta toon e Dakar. min meeɗa majjude ɗo, min meeɗa wayrude ɗo e Fouta, min mbawa jooɗa lewru min garani ɗo hen. Guila ni min gonano e nder mbaadi politique he, ko ɗo tan min goni hamin gonde Foutankoɓe, saabu on saaha a wonan footballeur so nawetani yoni yimɓeɓe cohluma walla événement ji gewɗi mbaɗa e wuuro he taw aɗa jogui hen darde, aɗa jogui hen yiyande, aɗa jogui hen fayidagal, yimɓeɓe nodduma ya ar ballodira e munen, woni ɗo woni Dakar. aɗa andi Foutankoɓe ene jogui association ngaji partout e nder aduna he, kala to garɗa a yirodiran e bandiraɓe mon, on darata pour ɓamtare diwan o. ɗum tagui noon min mi yaltani leydi ndi, mi meeɗi ɗannade mais wona ɗandugal, saabu premier ɗandugal am ko Allah hokki am chance gonmi suka kadi dillowo e mbaadi politique. mbiɗa wawi wiide kadi mi sikkani taw hol suka keɓɗo ɗum e ɗo e oɗo diwan woni holɗum kemmi fartange président de la république mawɗo leydi Sénégal suuɓi ham e nder délégation mum ene yaaha Allemagne sommet G20. min mum minen jaadi, minen gonde avion, minen joddi, minen jewtidi, minen jippidi kadi hôtel goto gondi toon pendant 1 semaine Allemagne. min garti worti ɗum ko duttiri mi jaami France, gonmi toon lebbi ɗiɗi gartuɗo. ɗum wona ɗandugal, à part ɗum kam ko hakkude Horkadoere Dakar. Allah waɗi kadi ministre Mamadou Tall en joguino délégation jaahowo to Maroc, wi ham yomi armi jeeya délégation jaadumi hen mbanmi toon 15 jours. à part ɗum kam mi meeɗa yaltude leydi Sénégal, ko hakkude Dakar tan e Fouta, ko ɗo tan goni. Alassane Mbengue holno ardi e politique par ce que wonto yimɓe hewɓe jiyanno neɗɗo o, wonto panno neɗɗo o, wonto coyni neɗɗo o, nde tawno enen eɗen jogui aadaji, eɗen jogui ko mana ko tawɗen goto e men kala ene farnoro ɗum. holno Alassane Mbengue alde politique exactement? eyyi Oumar mi weltima kadi e oɗon question, saabu no kalnirmi joni mi wima so tawi hande neɗɗo ene nananno Alassane Mbengue walla ene wiyanno Alassane Mbengue holno natire politique walla holko saabi o naate politique. ɗum ɗon neɗɗo ene wawa hebde galle mumen walla hebde wuuro mumen ene miijo ɗum, kono wawata andude saabu so yidirani makko. kono noon hande occasion dañama, so haalama ɗo wasara wooda keɗiɗo, wooda nanɗo, wawa famde anda ko saabi o Alassane Mbengue naate e mbaadi politique.
mbiɗa wawi wiide naatdami politique woɗɗani juutani naatde politique o ko en 2007 temps Ablaye Wade gila noon hamin jangga no mbirmami ni Hammadou Hunare min kawri koye élection 2000 temps Ablaye Wade e Abdou Diouf no pondirta ha alternance premier alternance heeɓa e nder Sénégal min so 20 heures yoni tan min jahana RTS ha min jewta minen kadi jangannoɓe ɗo ɓe fof min gona yeddodirde goto foof ene haala ko o woni candidat mum ko o yiiɗi ko o woni référence mum ko oɗo vraiment waynowde Sénégal yesso guila nden noon mbadi politique ndi jinmi ɗum naate haqqillam mbiɗa andi kam so ɗo ha yesso mi naatoyane e langue politique kono on saaha noon haqqille ma woni koye jangde e fof a wattani e ɗum ɗon haqqille ha Allah waɗi noon 2007 no président Macky Sall woni premier ministre en même temps kadi woni directeur campagne Ablaye Wade on saaha noon min gummi toon min gari ɗo pour waɗandemo campagne guila nden noon ha faade hannde mbiɗa waɗi engagé e mbadi politique he kadi holliti kadi hannde gonalam e président Macky Sall wona fuɗɗade ndo waɗi créé parti makko ne fuɗɗi ko guila mo wone PDS battumi e makko haqqille yiddam wone makko mbawmo nanggandem mbawmo yadude makko o wonde Ablaye Wade ha Allah addi no addiri ni o yalti o yeehi o waɗi lenga makko banggue minen foof min daari min jaade makko min gonde makko guila nde muusi taw hay batte heeɓa ha hande ñalawma hande mo jettiɗen o mbo sikki namdal ngal laaɓi e tabar jabogol laaɓi ceer Alassane caggal nde naɗɗa e politique hol caɗele cattuɗe ɗe teskiɗa hen ɗe mbawɗa dañde hen nde tawno enen rendo men eɗen jogui manan aadaji ɓe kedata koye jangde ɓe kedata koye awo ɓe kedata koye gaynaka ɓe kedata koye askingol eywa kala hen neɗɗo eɗen nangti eko woni ko haatiɗi enen eɗen jogui aadaji ɗi ganduɗa hay sinno ɗi gona bonɗini ɗi gona ɓamtoji nde tawno moni kala wonɗo watte tani rukku hay sinno aɗa wawi liggade goɗɗum ko ganduɗa e nafta rendo ngo wiyete ala an a watta ɗum an hettuɗo tan ko ɗo mana ko ɗo keɗɗa est ce que waɗananoma caɗele nde natɗa hankkadi no politique deggue deggue a naati hankkadi no waɗande politique waɗananima caɗele e nokku mo jibinoɗa o e wontoɓe pannoma e wonnoɓe e miijorino an a yaltani on banggue ko facette goɗɗo mana jaltuɗa est ce que waɗana caɗele cattuɗe Alassane eyyi ko no mbirɗa ni ko noon wonno saɗa haala hunde yataw aɗa andi ɗum aɗa wuuri ɗum quoi aɗa wuuri ɗum kono aɗa nande guuri ɗum saabu an ko ɗo gonɗa aɗa andi no gurduɗen aɗa andi fuutankagal meɗen aɗa andi kadi réalité ji gonɗi ɗo e nder Fouta kono noon eɗen mbawi wiide yettere Allah mi gondumi e président Macky Sall de Allah waɗi on saaha ko questeur Daouda Dia wonno ɗo kañum wonno responsable départemental minen makko foof minen liggotto mbiɗa wawi wiide kadi mbiɗa jeeya yimɓe ɓurɓe ɓadademo e nder diwan o kala cohlunoɗom kala ko yinno ko ɓuuri hewde hen koye am rewata on saaha noon mbiɗa wonɗo e wuuro he mbiɗa waɗa politique Allah walli hem kadi yimɓe ɓe gurta e am wona debbo wona gorko wona suho kamɓe foof ɓe nananimi ɓe jiiɗi kam e nder hen on saaha noon mbiɗa yaaha mbiɗa mawnide hen e mbadi politique o ha Allah addi monsieur le ministre Abdou Karim Sall ko ɗo jeeya kañum ne yiiɗi arde dillinde ga sababuji e mbadi politique e pour wallude président Macky Sall minen fof kadi min jaade muɗum min nangodire muɗum min gonde mum ha élection oɗo local mo ɓennuɗen joni o oɗon élection noon kala ko mbawmi dañde e caɗele politique ko ɗon ɓurmi dañde kono noon kadi ko saabi ɗum ko saabi dañƴa hen caɗele cattuɗe mbiɗa wawi wiide kadi mi dañi hen mbaɗe caɗele kono mbiɗa wawi wiide hen kadi mi wiyata alhamdulillahi rabbil alamin par ce que yimɓe foof appuñaji munen mbawa fodde yimɓe fof haqqilantagal munen wawa fodde yimɓe fof miijoji munen mbawa fodde holko ta a namdimi holko saabi dañmi caɗele caɗele ɗe dañmi ɗe no mbirɗa joni ni eɗen jogui aadaji eɗen jogui no gurduɗen e nder Fouta an dal yimɓe parma dal koye asko o goto foof eko nandi hen yiruma non wiyam e ko toon payamama kay ok goto foof yiyatma ko an ko joguiɗa ko ɗum poɗɗa wadde oɗo ko gawlo fota nadde politique walla oɗo ko gawlo fota laamade walla oɗo ko gawlo fota ardade oɗo ko cubbal foti ko waddanani oɗo ko maabo foti ko waddanani ko ɗin woni caɗele ɗe joguiɗen ɗo e nder Fouta min ko on ɗen caɗele nde wuuri ɗum ɗo e oɗo élection hallaji kewɗi kalama hen o ari omo hefta laamu amen o ari o gembama omo feemin hallaji kewɗi jalti hen kono noon mbiɗa wawi wiide alhamdulillahi rabbil alamin par ce que Horkadoere to jeyami ɗo ko ɗo ko wuuro Sebbe kono noon Sebbe wonɓe ɗo ɓe ko ɓuuri hewde e mabɓe yaadi koye am wonno hami jogui yakare e am
haɓe ɗaɓini kadi so tawino min keɓino mairie ndi hamin mbawi change ko heewi e nder diwan he par ce que ɗo joni min gonani he batte kono alhamdulillahi rabbil alamin holko adda ko heewi e nder diwan he taw ko min kadi woni sababu somin hokkimi exemple guuri koliyaɓe hande haɓene jogui collège haɓe jangga hen so ɓe mbaɗan déplacé jaaha ko min nangui dossier ji mabɓe yeehi ministére de l' éducation nationale waɗi démarche uji dogi hen haɓe keeɓi collège mabɓe nan jangguin Polel Diaw nan jogui collège mum ene jangguin ko min dogi hen Ganguel nana ƴeewa lycée ko min dogi hen ɗon noon Allah waɗi mbiɗa takkodiri e monsieur le ministre Mamadou Talla mbiɗa kala ko dossier ji garɗe muɗum somi rewi hen ene heewi nanande ene heewi heɗanani waɗi ɗum élection ɓennuɗo eno sa nani mi wi mi heeɓi caɗele kono mi caɗele kemmiɗe fof kadi alhamdulillahi rabbil alamin mi heeɓi victoire ɗo e wuuro he non bureau de vote